Inde Allah jom yurmende huɓtitinde, jom yurmende heerinde. Eɗen jetta Allah gala ganda o takɗo en, waɗi en yimɓe, waɗi en fulɓe, rokken ɗemgal Pulaar ko ɗen kaalira e Pulaagu ko eɗen gurdira. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe lamɗam yaroɓe ɓiraɗam sippoɓe kaɗɗam yewtoɓe kosam dow kaggu ɗo mbawɗon wonde ɗo mbawɗon wonirde kala. Musidɗo mon Alassane Touré ne salmina on. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hande jewteten ko diine. So diine wiyama noon haqqillaji jana e l'islam wonande ɓiɓɓe fulɓe. Kono so diine wiyama noon ma en kaal rewɓe diine e Nebi Isa, ɓen ɓe gandanɗa deftere munen ko Iljil, e ɓe gandanɗa hoorema ndewata ko deftere e Nebi Musa, ɓe deftere munen woni Tawrat. Nden noon ɗiɗo diineji tati ko defte tati ɗe jogui, ha e defte nayi. Eɗen jogui Furqan wona deftere julɓe rewnoɓe l'islam, e deftere nde ganduɗa nde wiyeteno Iljil, rewɓe diine gandanɗa feññini ko e Nebi Isa, eɓe gen rewɓe Tawrat, deftere e Nebi Musa, kono Jabur ne woodi deftere e Nebi Dawud. Annabaɓe hewɓe ndewi ɗo fandare maɓɓe fof ko tembinnoɓe tan hollude yimɓe laawol peewal. Fandare maɓɓe ko mbaɗe ko moƴƴi, goppe ko boni. Holko saabi ɗum ɗon fof? Sen duttitima caggal dumunnaji taɓɓi seeɗa, ma en ji wondeno o diine mo kaalaten woni ettunoɓe ɗum ko ɓooyi, gilay dawa dawi aade ɓooyi yidde ko jiime dow muɗum, kattane ɓurɗe ɗum towde ɗi gandanɗa wona e muɗum molorde, wona e mum faaborde, te yenanade kadi wona mere kañum waɗi ɗum ɗo e ndiɗo leydi, wonko sati ɗum. Nde wonno ina yenana kayne de, ndenne de ina yenana wondeno nokku mo woni o wona kañum waɗi ɗon hoore muɗum, nokku mo woni o ko woni hen ko wona kañum waɗi ɗum hen, ko noon tan ɗum tawri ɗum e ko fotata tawaddude ɗum ɗon. Ɗen namne juɓɗe aade ha ɓuddi hoore muɗum andi won kattane tan jimɗe ɗum, ɗen kattane noon eɓe jiloro ɗum bang yo bang e fannuji kala haɓe keɓa ko wiyete Allah, manam ko hono mum ala ɓurɗumen e fannuji fof. Wona ɓe dewɓe defte tan ngadi yiilade Allah. Ndenne de on geno mo gandanɗa biyeteɗo ɓoyɗo o, mo hono mum ala o, julɓe mbimo hono noon, woɗɓe ɓe gandanɗa ndewani diine ɓen mbi hoore munen, julɓe mbi ɗumen e rewɓe defte ɓe mbiɓe heefereɓe, kamɓe de won ko ɓe gone dow muɗum. Ɗum ɗon ko ɓe gone dow mum addi wondeno wiya dewirde Allah. Allah ne heewi no rewirte, sabu Allah andaka to woni woni koye yiilede tan. Ɓe mbi ko dow woni, ɓe mbi ko leso woni, ɓe mbi non e nder men, ɓe gone jeesi meɗen. Omone cengɗe fof, on gonɗe cengɗe fof, woni yiɓe mo bangeji fof, woni hen mbi ala doole makko ko e jayli, ɓen noon ndewi Allah, manam Allah munen goni jeynge. Ɓe mbi ala wona ɗum ɗon de, goni ko e geɗe mahanteje ɗe gandanɗa sa ɗaɓɓiɓe munen wiye ko ɗum woni e muɗum yurmede, keɓa e muɗum doole ɗe ɗon, mbaɗana ɗum ɗufane ƴiƴam, juppane kocce, ɓenne wonanɓe diiniyankoɓe mbiɓe sanamuji. Sanamuji jalamuji ɗiɗon, ɓen fof kadi fandare munen de ko yiilonode tan Allah. On Allah ɓe jiilateɗo won hen mbi ko gooto, wonɓe ɓe mbi jeddi mbi ala o wona gooto, hono makko en ina keewi, gooto e maɓɓe fala yaara fannuji mum. Jaaruɗo fannu mum fof rokka inde mum, jaaruɗo inde fof rokka baɗe muɗum, baawe muɗum, kattane muɗum yaadi hen. Ɓeɗo ko Allahji gilli tan, ɓeɗo ko Allahji arsuko tan, ɓe ko Allahji deñal tan, ɓe ko Allahji ɗanle, ɓe ko Allahji fartange hare, ɓeɗo ko Allahji ɓayre, goto kala e Allahji muɗum. Allahji ɗi
waɗino jamanu hade muhammadu sallallahu alaihi wasallam feñde to leydi arabeɓe ndewanno temetete sappo e tati allaji kono ko adi ɗum woɗɓe ina ndewanno ko adi ɗum sabu so jeeyi tubakoɓe ɓenen ndewanno kane yetto e temedde nayyi allah kala e fanno muɗum eɗo yaari wona kamɓe tan hay ɓaleɓe ina ndewanno gayna allaji kewɗi fannuji won hen ndewi allaji sappo e goo ɓe ndewi allaji jeeɗiɗi ɓe mbaɗi allaji jeetati ɓeyani jara accu ndewanno koye nangue e yontaji Firawna rewetano ko allah biyeteɗo nangue nge sego fuɗi wiye allah dawi so nangue nge muti wiye allah jofi ndeke rewatnoɓe nangue ɓe e mbiyete ko allah ne fina dawa allah ne fina jofa allah so hiiri jofa ɓeye mbi ndewani nangue en kaali ɓeɓe gandanɗa ndewanno ko jayɗi woɗɓe ndewani ɗum ɗon ndewi ko allaji ne gongdin allaji keneli ne goodi allaji toɓoli ne goodi allaji ndunguji ne goodi allaji sahaji ne goodi ɗiɗo allaji kala goto kala e fannu mo yaari ɗum fof de ko yidde ɗaɓɓude kattane ɓurɗe towde de yurmede ɓurɗe towde nde mollore ɓurɗe towde nde yananede battane hay goto ala sowona ko mabɓe tan tuttoto koye on tan tuttoto on tan woni duttorde on woni fuɗɗorde on woni duttorde wiɓe on ɓe ko rewɓe allah goto tuma nde gandanɗa annabaɓe feeñe mabɓe jannguɓe defte ɓe mbi koɓe 120 ujunere feeñɗo sara e binde ɗe fof e tagoje ɗe fof beele ɓe gettina allah konngol allah goto o ɓeɓe gandanɗa noon gonɗini ɗum ɗon kamin dutti kadi gadde munen annabaɓe ɓurɓe feeñde munen ha goni 25 e nder 25 ɓeɗon ina cupte ha gonti joyo e nder joyo ɓeɗon supta wonande julɓe mbi ko goto wonɓe ɓeɓe gandanɗa ndewata ko wonɓe julɓe mbi ko goto mbimo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi ala o wona ko goto kono wiyete ko Isa ibnu Maryam ɓe mbi allah munen o mo gandanɗa hono mo allah mo ala wodani hono mum ala mbimo kadi ko rutti ko wone mabɓe mbi ko ɓi allah ko ɓi allah ɓeya noon luppiti mbi ala ɓen rewɓe deftere tawrat e lawol annabi Musa mbimo Yahve nden noon so ɓeya mbimo allah rewɓe diina l'islam ɓeye mbimo Yahve mbi ko annabi Musa gilay annabi Ibrahima ha yetti e annabi Zakariya ɓe karni ɗon annabaɓe maɓɓe ko diwiti ɗon hono e annabi Yaya e annabi Yaya annabi Isa fof ɓen gona e doggol annabaɓe maɓɓe ala ko haali noon Muhammad ko arabe jeyaka e leñol maɓɓe ɗum ɗon fof de ko yidde ɗaɓɓude tan laawol ngol ganduɗa tigi rigui beele hebde hen yurmede e kattane ɗum ɗon rewi noon ha goto e maɓɓe kala séri waɗi laaɓi so jeytoɓe gandanɗa ɓeɗo goni Isa yankoɓe pecce ɗiɗi ɓe mbiya catholique ɓe mbiya orthodoxe ɓe to noon rewɓe ngol toon laawol ɓen mbi ko Isa wona ɓi allah Isa wona allah Isa ko annabi tan te Isa mayani ina feŋa te ɓenne kayne de sernaɓe munen ina ndesa ɓeɓe gandanɗa feri laawol wiyetegol catholique ngol ɓen mbi Isa ko ɓi allah te kadi gandanɗa hoore maɗa yumma ko kadi ko sohnajo tedduɗo kadi ñumne koye allaji ɗi limtete nden noon maayi kono feŋa e saldu ndu ƴefti sotti bakkatuji yimɓe fof watti ɗum jeyi muɗum yehi notuti bammum hono allah goto mawɗo julɓe mbi hono rewɓe diine Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbi ngala hen kono caggal muɗum nde Muhammad yalti aduna ha sahabaɓe makko ɓe peeñi ha e tataɓo o biyeteɗo Ousmane pereli puɗɗi feeñde ndeysan nde Seydina Ali ari jooɗi taw yimɓeɓe gasi feccade laabi ɗiɗi peeñi hen ɓe mbiya Shia en ke woni fecciɓe ɓe serendiɓe ɓe goni sunniyankoɓe ɓe goni rewɓe eko Muhammadu accuno ko ɓe accuɓe rewɓe Muhammadu accunoɓe ko mbiya sunniyankoɓe walla salafi en ɓeɓe gandanɗa noon rewɓe serendiɓe ɓe mbi ko Seydina Ali kañum tan hanno wona annabi kañum woni annabi kañum ne cerendi ndewi hen bandiraɓe
peccor mbaɗi e laabi diineji ɗi fof kono gooto mumen fof fandare ko ɓattitinade hoore muɗum Allah. On jarama kongol tongol gaddunoɗen e diineji ko ñawi koye musidɗo moɗon Alassane Touré kuccuɗe moɗon haalde mono ene yarlo on ene yafno on wona e sago muɗum ko yidde laɓɓitinde seeɗa tan wonno koye feewi ko noon koye welede Allah tabaraka wa taala o. oɗon gona e jaam yo Allah rokkuyen wonde e jaam ha saha goɗɗo. On jarama.